Albabu salisu, dambugal tataɓal ngal, qasmu sadaqat, no yewta en fii sendugol sadakaaji ɗin si ɗi ittaama. An Abi Saidin al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tahillu sadaqatu, zakka on haana na dagantaako li ghaniyin, patron few, illa li khamsatin, so na gootel e piiji joyi. Ndeke tun ka patron sellata ka hendoɗa zakka, ka ñaama zakka so na gootel e piiji joyi. Li amilin alayha, golloowo e hoore zakka on, waɗa ɗo mission ƴantoygol zakka, hay so ko patron, ɗon no selli ka o hendo zakka, sabu njoddi golle makko ɗen. Aw rajulin, ma ɗum gorko, ishtaraha, soodirɗo zakka on, bi malihi, jawdi makko ndi. Goɗɗo itta ɗo zakka nagge jonna goɗɗo miskin, min Abdullahi Kala, ɓay ko mi patron, mi yaha mi soodita ngen nagge e junngo on miskin. Ngen ɗon kadi aray no dagani lan. Aw gharimin. Ko ɗum woni ma ɗum ñawliiɗo. Ko patron kono emo ñawli ñamaande yoolunde jawdi makko ndin. O yoɓe embere ko yoɓira ñamaande makko ndin. Aw ghazin, ma haɓo jihaadi fi sabilillahi. Ko mi mari jawdi o kadi si mi formi kono mi fokkiti jihaadi, no selli ka jonnol lan zakkaaji ɗin. Aw miskinin, ma ɗum miskiinjo go'o. Tusaddaqa alayhi, o okkore zakka, minha, immorde e zakka on. Fa ahada minha, o ƴetta seeɗa e kon ko okkoraa ɗon, o nelda li ghaniyin, patron. So tawi woni kanko patron on, o neldaama zakka on, no selli ka o ñaama. An miskiino on, ittaneɗaa jawle zakka ɗen, ƴetta seeɗa, neldaa lan min Abdullahi Kala, ɓay ko en jaatigi ma, ɓay ko en kawtal. Gootel e ɗii ɗoo piiji joyi kala si waɗi, aray no daganii lan ñaamugol jakka, wa illa fala. Rawa Ahmad, Abu Dawud, Ibnu Majah, wa sahahu al-Hakim, wa alla bil irsal. Wa an Ubaydillahi ibn Adi ibn al-Khiyar, anna rajulayn, worɓe ɗiɗo, haddasahu, ɓe yewtii mo. Annahuma, wonde kamɓe ɗiɗo, ataya Rasulallahi, ɓe arno ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yas'alanihi, ɓe torii mo, min as-sadaqati, zakka on. Fa ghallaba fihima al-basar, Nelaaɗo yiltindiri gite ɗen e maɓɓe, ndaari ɓe ila ley haa dow, ndaari ɓe ila ley haa dow. Fara'ahuma, moodi o tawi ɓee ɗoo ɗiɗo, o yii ɓee ɗoo ɗiɗo jaldayni, ko ɓe tiiɗuɓe ɗiɗo, ɓe jukka hela huɓa huunde waɗaaɓe. Fa qala, Nelaaɗo maaki, ha, in shi'tuma, si ɗon faala, a'taytukuma, mi okkoray on o zakka. Kono do, on maraa geɓal don nder ka. Sabu wala hazza fiha, maraa geɓal e nder oo ɗoo zakka li ghaniyin, patron, wala li qawiyyin muktasibin, wonaa kadi marɗo doole ɗaɓɓugol. Hay si o maraa, si mo mari feere ɗaɓɓugol, o jooɗike, o salike o ɗaɓɓugol ngol, o suɓike baasal ngal e toragol ngol e duumugol ngol, haray sellataa ka o jonne zakka. Rawa Ahmadu wa qawwahu, tiiɗini hadiis on Abu Dawud wa Nasa'i. Ko jeli on jinndude ɗoo toro e, taa helaa huɓaa, wumiɗaa, pahiɗaa hay huunde e aduna. Hino tambi ordonnance oy tun, hino doga, hino darii e dambugal juulirɗe. Kañum ɓeyngu mum no nawni tun, cuuɗi mum no sumi tun, ɓiɗɗo mum no nawni tun, no ronki ordonnance tun, no nawniraa tun. He, kala ko yiliɗaa ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala on waɗay ma. Woɓɓe goo remarkaama ka juulirɗe. He, ñande woo hiɓe ari fii nde huunde wootere, woɓɓe remarkaama ka juulirɗe. Donc, watten yiile ɗum. Ko anndingol en hay so ko a miskin. Jakka si tawi woni hiɗa mari doole ɗaɓɓugol, a jooɗike a ɗaɓɓaali, a duwaaka jonneede zakka. Jooɗoɗo e tampere ma nden ɗon. Wa an Qabisatu bun Mukhariqin al-Hilali radiyallahu ta'ala anhu qala, o maaki, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maaki, innal mas'alata, annde no toragol, la tahillu li ahadin, dagantaako person, hein? La tahillu, dagantaako, illa li ahadi salasatin, so wonaa gootel e piiji tati. Yo Allah dandu en ɗi tati kala. Kala ko sabimbinta haa goɗɗo toro, yo Allah dandu en ɗum. Kala ko sabimbinta haa goɗɗo okka, wona okkoowo, yo Allah on okku en ɗum. Rajulin, gorko, tahammala hamala, o fawto o fawtande. O ƴetta garante goɗɗo, a legoyota goɗɗo no ñawli goɗɗum ma no bonni bonnere. O ƴetta garante mum, ko ɗum woni hammala hamala, fawto dongal. Fa Allah taala waray no dagani mo so o mara ko o yoɓira on garante mo o ƴetti. Al mas'alatu, toragol, hatta yusibaha, haa o waawa heɓude ko o yoɓira, ko ɗum woni on garante mo o ƴetti. Summa yumsik, refti o accita ɗon e ɗon, ka timmi ɗon o accita. Wa rajulin, e gorko, asabatu, heɓa mo, jaihatun, ko wiyetee kon perdi. Ijtahat, perda, malahu, jawdi makko ndi himo marno, kono ndi fof ndi bona nde wootere. Fa Allah taala no dagani o ɗo kadi al mas'alatu, toragol, hatta yusiba qawaman, haa o heɓa ko o ñiiɓira, min aysin, immorde e nguure. Wonaa toragol haa heɓa ma nan kumma heɓugol galle, kono ko toragol haa heɓa ko waawa feƴƴinirde, ko ɗum woni ko faandaa qawaman, min aysin, immorde e nguure. Wa rajulun, e gorko, asabatu, heɓa mo, faqatun, tampere, o ɗo meeɗaali heɓude. Ko tampere nden nde yaha non haa nde tiiɗa. Hatta yaquma, haa ke ko tampi daro, salasatun, tato, min dawil hijara, ko joomiraaɓe enɗam makko. Min qawmi, jeyaaɓe, min dawil hija, joomiraaɓe haqqille. Min qawmi, immorde yimɓe makko ɓe. Anndi ɗum ɗo sattay ka, ɗo e sattu haa e siɗɗo tigi daro yurmina, o anndi aray nde tappere ɗo tiiɗi, so na ɗum jaatigi ɓe kawtal no yurmina. Kono amma si woni haa min qawmi, jeyaaɓe yimɓe makko ɓe, ɓe ɗo tato fof na gooto kadi daro seedondira, moodi laqad asabat fulanan, heɓi kaari faqatun tampere. Moodi ndaaren no wallitoren mo. Kala kadi yawɗo haa fewndi ɗon, yo Allah dambe. Fa hallat lahu, haray daganike on ɗon kadi almasalatu toragol, hatta yusiba o kadi toujours ko haa o heɓa, qawaman ko wawata ñiiɓirde min ayshin immorde e nguure, o accita toragol. Fama siwa hunna, kala ko wonaa ɗiɗo tati min almasalati immorde e toragol, ya qabisatu, kayo qabisa, suhutun, haray ko harmuɗum. Allahu akbar, a wuuruɓe ko harmi no ɗuuɗi. Ya'kuluhu, woni ñaamude ɗum, sahibu, ɗimmoojo makko on, suhutan, ko harmuɗum. Nelaaɗo maaki kala ko wonaa ɗum ɗon, kayo qabisa, suhutun, haray ko jiibuɗum. Ya'kuluhu, ñaami ɗum, sahibuhu, jommum, bi maana tori ɗon, suhutan, ko jiibe. Ko jiibe o ñaami jiibe. Rawa Muslim, Abu Dawud, Ibnu Khuzaima, Ibnu Hibban. Wan Abdul Muttalibi bun Rabi bun al-Haris radiyallahu ta'ala anhu, qala, qala Rasulullah sallam, inna sadaqa, annde no sadaka, la tunbighi, haanana li ali Muhammadin, ɓeynguure Nelaaɗo. Ɓeynguure Nelaaɗo nden e Nelaaɗo ɓe ñaamata sadaka, ɓe ñaamata zakka. Sa wi'i ko neldaari, ɓe ñaamay. Innama hiya, annde sabu ɗum, awsaqun, ko tuundi, awsaqun nas, ko tuundi yimɓe ɓen. Hollaali, an kadi sa jonnaama zakka, tawi woni ko a jeyaaɗo e ñaamooɓe zakka ma sadaka ittaama, akkoraama, inna an kadi a ñaamata ɓay ko tuundeli yimɓe ɓen. No, na ya laɓɓin hoore ma, towna hoore ma haa ton. Kono ko anndingol en ɗo, yo taw dow sa ñaamay ɗum ɗo, hara ko a miskin woni. Si wonaa ɗum, nefin hoore ma, feƴƴina hoore ma toragol few, ko ɗum ɗon, ko ɗum hadiisi on faalama haalande. Hollaali si ɗa duwa ñaamde, wonaa ya ñaam. Rawahu Muslim. Wa an Jubayr ibn Mut'im radiyallahu ta'ala anhu qala, o maaki, mashaytu, mi yehi, ana min wa Usmana bun Affan ila nabi, mi yehi ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fa qulna, min, ya Rasulallah, utita Banil Muttalib, a okkori Banil Muttalibi min khamsin, immorde e joyi, Khaybar ka Khaybar, wa taraktana, menen a acci men ɗon. Kamɓe a okkori ɓe joyi joyi, en anndaa noon ko ngelooɗi, kaa ko conci, kaa ko mbuuɗi, ɓe feññinanaali en. A okki ɓe dow kamɓe, bi maana joyi joyi. Khamsun min Khaybar, al khumusu, a ko jooɓal, min khumusi Khaybara, immorde jooɓal Khaybara ngal, bi maana jawdi ko heɓi kon Khaybara, a fecci pecce joyi, a jonni ɓe jooɓal ngal. Min khumusi Khaybar, ko immorde jooɓal ko heɓi kon Khaybar. Wa taraktana, menen acci men ɗo. Wona hanno menen le, wa hum, e kamɓe fof, bi manzilatin wahidatin, ko men place gooto, bi maana men fof ko men tampuɓe, ko men julɓe kadi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, innama Banul Muttalibi, annde no Banul Muttalibi, bi maana famille Banul Muttalibi wa Banu Hashim, shay'un wahidun, ko ɓe huunde wootere, ɓe ɗo fof duwa ka ñaamude zakka. Ko anndingol ɓe ko ɗum haɗi ɓe heɓa, rawahul Bukhari. Wa an Abi Rafi radiyallahu ta'ala anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'asa, o neli, rajulan, gorko, ala sadaqa, ƴantoygol zakka o, min Bani Makhzum, e ngol gorol wi'eteengol Makhzum. Fa qala, Nelaaɗo maakani li Abi Rafi, wonande Abi Rafi, ishabni, wondu e an, bi maana mahi yaade an, fa innaka, nan, tusibu minha, a heɓoyay, si en yaadi, bi maana a heɓoyay. O wi'ani ɗum, kanko Nelaaɗo on, o wi'ani ɗum Rafi. Fa qala, o inni, la, o oye, hatta atiyan nabiya, haa mi ara ka Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa asalu, mi lanndoo mo. Fa ata, o ari ka Nelaaɗo, fa sala, o lanndii mo, fa qala, Nelaaɗo maaki, mawlal qawmi, heftuɗo fii yimɓe ɓen on, min anfusihim, ko immorde e wonkiiji maɓɓe ɗi. Wa inna no menen, la tuhillu lana, dagantaako en as-sadaqata, zakka on few. Rawahu Ahmad wa salasata, Ibnu Khuzaima wa Ibnu Hibban. On anndi, oo ɗoo ɓe inni wonde no Nelaaɗo Allah on, ɓe immini gorko goo, on anndi ɓe o laali innde makko. Fii yahugol ittoya zakkaaji ɗin, immorde ngol ɗoo gorol Bani Husayn. On non gorko mo Nelaaɗo neli, o wi'ani non oo ɗoo wi'eteeɗo Rafi, yo ɓe yaadu, si ɓe yaadi kan kadi o heɓoyay. On saa'i Nelaaɗo maaki non, o wi'i o oye, o yahata haa o lanndoo Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki no, haray kanko dey yo anndu o mara geɓal ton, parce que ko jeyaaɗo e suudu Nelaaɗo. An Salim bun Abdillahi bun Amri, an abihi, an Umar, an abihi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo kana, ɓe laatike yu'ti Umar, ɓe jonnayno Seydina Umar bun al-Khattabi al-ata'a, dokke. Fa yaqulu, kanko Seydina Umar o maaka, he Nelaaɗo, a'tihi, okku ɗum ɗo afqara minni, ɓurɗo lan tampude, yaw ndaara ɓurɗo lan hatonjinde, ɓurɗo lan tampude, okkoraama. Fa yaqulu, Nelaaɗo maaka, no, khudhu, jaɓu ɗum. Fatamawwalahu, ko ɗum woni o mawnina ɗum. Fatamawwalhu, ne'a, mawnina, ɗuɗɗina, aalegoy waɗira commerce, an kadi fii ya ndaara sa heɓa e manankun. Aw tasaddaqa bihi, ma itta sadaka. Wa ma ja'aka, kala ko arma min hadal mali, immorde ndi jawdi. Wa anta ghayra musrifin, hara wona a ƴellitiiɗo fii mum, maana na a weeɓitiiɗo fii mum, wala sa'ilin, wona a toriiɗo, fa khudhu, hara jaɓu. Wa mala, wa malan, jawdi ndin, wa mala, kala ko wona ɗum ɗon, fala tattabi'u nafsaka, wata jokkinti wonki ma ki, rawa Muslim. Wa mala, kala ko wona ɗum ɗon, bi maana kala ko tawata na a juhira okkoraɗa. Fala tattabi'u, wata jokkinti ɗum ɗon nafsaka, wonki ma ki, rawa Muslim. Ko anndi ngol ɗen kadi ko marɗa wo, ko wonɗa ɓii lasili wo. Si goɗɗo waɗi pilisir kadi okkorima, wona yawi o yan on a jaɓata, haray yo yaw o ndaara ya ɓurɓe tampuɓe ɓe. Haray a hoynimo, haray a towni hoore ma kadi. Haray jaɓu jawdi ndi. Watta nde nder manankun ma ko ngollira. Ma an tigi yaha ndaara ɓurɓe ma tampude, ɓa an kadi na si a annda ka ɓurɓe ma tampude woni. Yahu jaɓa ndi okkoya ɓurɗo ma tampude, heɓa baraji. No heɓa baraji ko okkor ma kon, heɓa baraji ko okkorɗa oɗa kon. Ɗum no ɓuri, sa jonnitimo, o yehi o okkori goɗɗo, o heɓa baraji ko okkor ma ko wo, ko okkori goɗɗo ko wo. Esen faami. Kala ko tawata wona ɗum ɗon, wota